musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. so daneri filtima ɓaleri buuɗaliru mende fere feñay windere feñjay ɓatake bindaɗo jaslari 17 colte hitande ujunnaji 2021 ɓatake men ko fate dewle en jetti jomi men taglo en gorele dewel weddi yidde e korsa e jurum hakkunde men wi'e hemon ɓiɓɓe adama jiɗodire ndeni hurumaji mon mbeɗon juuɗe mon faade joomi mon ɗon ɗo laɓɓinɗon ɓerɗe mon ko ñaagiɗon kala mi rokka mon e hemon ɓiɓɓe adama ndentoɗe seyɗane ko gaño bammon adama kam jeyi sababu on jippinede eɗe leyɗele mi neli e mon nelaɓe jaɓeɓe juule e annabi mon tedduɗo ko nafoore mon ɓolde woni hen yo jomiraɗo jaɓanen golleji men moƴƴi kala ko tata hen yo yaafo en en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu garangal men e oɗo hen aduna ɓiɓɓe fulɓe rimberaneɓe taweteɓe ɓoggi karalle taweteɓe weyoji kame tufɗe men kala jami kisal ɓurale nden kay yajede yo duumo e meɗen musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to kaɓirto ko musidɗo men Sayd Abouba eɗen nelde duwaw dendagal bandiraɓe ñawɓe taweteɓe cuuɗi safara ha e galleji kala mbawana koye mumen nde jomiraɗo ɓeydantaɓe cellal yaltuɓe aduna ɓe nde jomiraɗo yurmotoɓe yaafoɓe enenne kadi yo jomiraɗo yaafo men ko adine jeheten o subaka hande eɗen gandi Sénégal finiri ko irɗo poussiére mawɗo looci boɗeji hayso waɗani hendu ene wojji coyi eɗen gandi so wayini hen ko jammo jengi ko kala leydi ndi faati ko less en ñaguima nde jomiraɗo huncanta en ɗeɗo hen gueɗe kala musidɓe tedduɓe tubakoɓe cuɓima ñalawma ɓe mbi kala ñande 14 colte ko ñalawma ɓe mawniniri ɓen yiɗodirɓe gilli wona hunde wemde kono to banggue mawninde gilli nde tawno ko hoɗata e ɓernde ko kala ñalawma nde darɗa guiɗo ma nde miijiɗa guiɗo ma nde ciftorɗa guiɗo ma kala a mawninimo e nder ɓernde ma nde tawno yidde hersinaki yidde nefnaki yidde tunwani yidde siccani yidde luuɓani yidde wona bagi ɓaleejo yidde bonnetake e wiide Yahya Ndiaye gilli ko hunde iwde to jomiraɗo ɓeydore gurdam tagaɗo ko jeeta sababu ha jomi maɗa yaafoma ko yidde tan yaltata aɗa wawi dañde haalis aduno kala kono a wawa sodde yidde a wawa sodde yidde sa yiɗi daña haalis sa yiɗi daña galleji sa yiɗi gona galo ko jiɗɗa fof gona a wawa sodde yidde
aɗa wawi sodde yimɓe noon kono wawa sodde yimɓe yidde. Ngare jiɗe kam tagata yimɓe yiddema. Nde tawno yidde ko hunde hawnide nde yiyotako kono kadi memotonde e jungo. So yidde ne arayma a tinata, saɗa yiɗa e saɗa yiɗe kala a tinata. Heewi wadema kono bettere cakan nde a anda ɗo jogori nawdema. Ɗum waɗi noon mo yawi yidde eɗen gandi ma taw ɓerde mum ko mayde. Hoto pele giɗo, hoto pele jiɗɗo, pele gaño, pele peññinɗo gañgu ha addi bone e rendo. Mante jaare ɓamte ararayi gilli ɓen yiɗodirɓe kokkeɓe gurdam ha timma ganden ɓe goni koye dewal jomiraɗo. E kala saaha mboɗo heewi namdade mbimi holko jeeyi sababu rendo men ɓuuri yidde ko añodirɓe ɓen tikkodirɓe haaɓodirɓe. Naafigueji gara ɓitto ene keeway ɓernde oya, ene keeway ɓernde oya, aɓe doga koyɗe less tinnoɗe beldite gone neɗɗo goto, kono soɓe teeli wona ɗum ɓe kalata. So en jaaɓi rendo men woni rendo gilli, so en jaaɓi wallidde yiɗodirɓe, mi wondi gurdam men kala ma newono en. Kono ala, nde tawno yimɓe so mbawodiri jiɗodiri goni neɗɗo goto, elle ma wi won wuurɓe sara mabɓe ɓen nattat ɗanade, ɗanotto ko guitel gotel, ɓerɗe mbala diwde le paaɗa, ɓe gonay foojje nde tawno koɓe yimɓe waɓe ni. Musidɓe tedduɓe, tinnoɗen ɗaccen yiɗodirɓe gurda e dow peewal noon. Accen yiɗodirɓe gurda e dow peewal, accen yiɗodirɓe gurda e dow sariya, accen yiɗodirɓe gurda e dow gilliɗe jomiraɗo yamiri en jiɗodir. Tinnoɗen ɗum no moƴƴi. Sen tawi ɓene ndesodiri aɓe jiɗodiri, dokkenɓe force, dokkenɓe sembe, ay tinnanen ɓe gilli, ɓamten gilli ɗi piiren ɗum añɓe ɓe, beele añɓe ɓe ene kersa gañgu mumen ha mbatte koye mumen gilli. An gorko bawɗo yidde jiɗɗo joom suudu mum, an debbo bawɗo yidde jiɗɗo joom galle mum, jiɗodiraɗo gilli ha mantini, kalɗo jooɗiɗa woto hirsu haalde gilli e joom galle ma. An joom galle woto hirsu haalde gilli e joom suudu ma, saabu joomen bindi ene keewi tindude tindi e annabi men danorgal mo dartidiɗen e kala saaha. Ngam wiide en holɗum annabi sallallahu alayhi wa sallam ko jiɗodirɗo e suddiɓe mum, jewtidowo e suddiɓe mum, kaalowo kongi e lekkelowo kelme gilli ɓeydowo, ay kelme kongi gilli ɓeydowo ɓerɗe ha gurta e gurdam aduna. Halis wurnata ko gilli. Heewiɗo neɗɗo leeli e leccel mum hôpital ene muusa, omo ɗeɓi wonde e kooma, omo nana ko yimɓe kalata kono wo dillata. So giɗo makko o haali, omo serda sawtowol giɗo makko e sawtowoji keddiɗi. Ene artiramo e gurdam, ene rokkamo sembe, ene rokkamo force ɗon ɗo leeli. Nde tawno heewiɗo neɗɗo yalti aduna heewi tan hoyɗitinde ko giɗo mum. Giɗo ma kewɗa yiide, giɗo ma kewɗa nande. Gilli noon so ɗi cattiɗi tiiɗi ali gona maydigu. So o maayi tan o rewa hen, walla ɓe jaada ñalawma goto, walla o yaha o rewa hen, walla o so yeehi oye wonta feccere ronka wurde gurdam timmuɗam. ɗum firti noon tinnoɗen woto bonnen gilli. Gilli siccani, gilli luuɓani, gilli ngaybintake. Hoto bonnen gilli, hoto nandidinen gilli e soɓe, hoto ndendidinen ko yahata, hoto jaggen kosam ullan hen kala ko ɓawli jeyaka hen yahata. Tinnoɗen moƴƴinen weeyoji men, beele weeyoji men gona weeyoji gilli. So en belama tindude e tindol dokken yeru ɓen yiɗodirnoɓe hol peeje ɗe ɓe mbaɗi ha gilli mabɓe pandi
taw añɓe dañani sagoji kono yeruji jamma e ñalawma tindi waajuji baajeteɗi ngam keɓtinen koye men ha mbawen lakkidde ñooke ɓerɗe men lowen hen gilli beele poofen kenal lakkitare goto men kala weltodo e gurdiɗo mum taw dañani caɗele hoto ɗum dañete ñippu guite ma ustu koyɗe ma reen sirlu ma ay mar gonka ma jogoɗa haqqille ma timmuɗo ndentoɗa biftirede ɓen biftotoɓe taw ganduɗa ngala gurdam bonna gurdam ma ngayoɗa donka dañjoɗo pawɗa koyngal nde jeeƴiɗa kala tawa a jenggi en ndentoto no moƴƴi ɓen bonɓe bonnoɓe dewle ɓen bonɓe mormortoɓe hakkude yiɗodirɓe ɓen bonɓe mormortoɓe umminoɓe ɓerɗe deƴƴe deññuno ɗumen ko gilli ɓen ne mbayno leydi matériel aduna tagata gilli so tawi a yiɗiri neɗɗo jawdi aduna sodi gasi gancamo ɗum woni hande ko jiyeten en laara film uji e téléji natira e dewgal jawdi natira e maggal jawdi natira e maggal e oɗo sifa so jawdi ndi gasi mbayla sawru mbaggu woni hen ko jiiruɗen guite men won enɗam gotam wawnuno ɓiɓɓe mumen ɓiyum goto e ɓiyu en walla ɓiɓɓe mumen ni yo ndesodir e joomen jawɗele histoire so welama haaldema hawo leeri e duuɓi jawtuɗi hewɓe ne gandi ɗum gorko amin mbeyodir duuɓi kono ko sehilam e nder marseji ɗi o dañño e kontoraji ɓe cukkema ko on debbo haw yiɗi ɗum debbo ɓe puusi ɗum yo yiɗirmo jawdi tawno gorko ko jaajƴo nde jawdi gasi hiddaɓe ƴeewa peeje holno ɓe jaltiniri hen ɓiɗɗo debbo beele ɓe dokka ɗum goɗɗo ske musidɓe tedduɓe mi haaɗa ɗo e oɗon histoire tawno ko sensible ɓiɓɓe joomum ne keeɗi kam en gandi ko kalami ko ndentoɗen nannirde ɓiɓɓe men e dewle ngam jawdi so ndi gasi adda bone adda herƴo goɗɗo ƴeewen tagde koye men e gilli taw gilli ɗi ne gondi e neeti aɗa andi woodi yidde nde alda e neeti kono yidde ma wonda e neeti wonda e haqilantagal yiɗodirɓe ɗiɗo koma ɓe nehodira ɓe gonda e haqilantagal goto kala wona pawnowo goɗɗo o mboɗo yinma tan mboɗo ɓattima mboɗo momma mboɗo mosanma ɓayde mi famantama firtani firti sa yiɗi neɗɗo famanmo ɓuuri sadde aduna kala caggal yiɗodirde ko famodirde pamana kam mi famanma kadi woni yidde neɗɗo ko wallide ɗum e ko nafata ɗum pamana ɗum e ko nafata ɗum an gorko pamana debbo e ko nafatamo pamanamo e ko moƴƴantamo e gurdam makko e cellal makko anne debbo pamana gorko ko nafata ɗum nafanma ko moƴƴanta ɗum moƴƴanma ko ɓeydata ɗum ɓeydanma taw wona gilli ɗi gonta e kiram ha usta mon lora mon lebta mon ko kewɗen wiide kala saaha ko laafa waɗiraka e hoore ha ɓuuco ngandi ala ndeke gilline wona ha lora gilli ko ha itta lor gonnoɗono watta ene mbelema dewgal waɗiraka ha metta dewgal waɗira ko ha wela dewgal waɗira ko ha belnen dewgal waɗira ko ha jiɗodiren dewgal waɗira ko ha ɓerɗe men ɗe lakkito ɓiɓɓe so gari jangguinen ɓe gilli enen kala golen neɗɗo goto
sa yiɗi neɗɗo wiya yiɗimo mbasa ɗaccude ha goɗɗo yiɗamo ɓernde ma nde wona e musde yidde bonani boni ko gañku kala ko eɗen calo e aduna caloɗen gañku kala ko eɗen ɓeydo e aduna ɓeyden gilli enen pop jiɗodiren heddoto noon gilli ne ceerti min mboɗo yinma jiɗirmami ko dewgal nde tawno gilli men dewgal ko gilli garɗi ha o degré dowru mawɗo aɗa yiɗi goɗɗo jiɗirɗamo oɗo henna ko cehilagal aɗa horsinimo aɗa teddinimo aɗa yiɗimo nden yidde wonɗo haaɗi ko ni gilli ko catégorie ji mbayi kono yidde dowrowe nde ko yidde hakkude ma e joom galle ma nde saabu wonɗo jettoto ɗon ko onon jettotoɗon ɗa yettotta koye goɗɗo o ndeke ko heddi ko komo kooliɗa mo jiɗɗa o e kala saha kala ko tundi haqqille ma muusi ɓernde ma mbasa moftude ay kalnamo cuɓoɗamo kaldata kalnamo o wattuma e lawol nde tawno neɗɗo timmani ɓernde ene hulɓini sa woppani moftude mette e ɓernde ma joni ɗe kalkuma ɗum tagi so mette jole ɓernde ma ƴeew neɗɗo mo kooliɗa e yiɗɓe ma mo kooliɗa mo ganduɗa aɗa yiɗimo omo yinma aɗa hoolimo desdamo mette ɗe o conseil ma o waajoma o wasiyoma o momtanma mette ɗe mbawa wurtude taw noon mette ñamata ko ɓernde ñaama balɗe ñaama mbaadi ñaama ɓawlinma foññuma seɓma kala jiɗo wijam kaari kam ne selli min de anene jiirumi kaari ni elle o sellani kaari de mo ɗamini mo jogui probléme ɗum noon yo jomiraɗo rokku en wawde gilli yo jomiraɗo rokku en wawde dewle yo jomiraɗo rokku en wawde haala ha tenti haala weeɓani wonɗo cikkata haali haala moƴƴa taw ka bonnuɗo yo Allah rokku en wawde haalde yo Allah rokku en wawde yidde so en jiiɗi kadi en gayni yo Allah rokku en fandinde yidde yo Allah rokku en fandinde dewle men ɗe yo Allah rokku men fandinde ɓesguji men ɗi kala joguiɗo caɗele e dewgal mum tinnoɗe kalde jewti ɗe duwawne moƴƴi yaade ñaagoyaade conseil aji ne moƴƴi kono gorko e debbo so jaaɓi joddade ɓe jaaɓi heɗodirde tan ɓe ndekla probléme mabɓe joni ko leggal e aya réglani ɗum noon yo Allah rokku en hettodirde yo Allah rokku en dewle ɗe moƴƴita kala debbo donkuɗo wawde nandirde e joom galle mum yo Allah rokku ɗum ɗeɓe nandirta kala gorko donkuɗo nandirde e joom suudu mum yo Allah rokku ɗum ɗeɓe nandirta kono noon woto wi an gorko o tan ya heeɗe woto wi debbo o tan ya heeɗe ala goto mum fof yo hetto goɗɗo o renduɓe peccat fulɓe mbi ko renduɓe peccat ɓayde renduɓe peccat noon gorko o a hettoto debbo o hetto peccon ko woni hakkude ko ɗum noon yo Allah rokku goto men kala nde yiɗata joom suudu mum Allah rokka suddi men jiiɗa men Allah rokka jiiɗen ɓiɓɓe men jiiɗe men jiiɗen sehila men jiiɗe men jiɗodiren e aduna o yidire men enen kala gontene maji gilli lummoɗen e gilli gañko maaya hawe mes arara e gilli ɓamtoyde weeyoji kala so buuɗalel men nde feri feeñi feeñay ɓataki gilli faade dewle musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah ñallanena